ko ɗo tan annabi Yuusuf andi hankadin ko ma yow sikki ala mbiɗen caggal bammakko ummima Kana'an addi banu Israil en foof caggal o feeñaniɓe ko Misra o woni kadi ko laamiɗo o ari bandi ko en foof gari ɓe jettiɓe tawimo leydi Misra on saaha wiyama galle mabɓe foof ena yaara banu Israil en foof ne jaara 7 neɗɗo wiyama ala ko 7 neɗɗo galle mabɓe foof ɓe gimmima Kana'an ɓe gari ɓe naati leydi Misra o jaɓɓimaɓe en kaali foof no yaruno joni noon koye banda men ɗimmo gonɗen Allah waɗi ba makko wiyama ɓe guurdi ɗon ko duuɓi 24 kanko annabi Yuusuf ba makko Yaqub wiyama ala ba makko ɓe guurdi ɗon ko duuɓi 17 Allah waɗi noon ba makko rutti e joomum nde sababuyeji mayde ngari e ba makko kanko annabi Yuusuf ba makko wasiyimo so tawi mi ruttima e joomum nawtam to leydi Sham gubboyami sara babam Ishaq o wasi ɗum annabi Yuusuf kanko Yaqub Allah waɗi hoddiro Allah jeeyi fittano makko kanko annabi Yaqub caggal ko rewno ɗon ko fo rewi ɗon en gandi en kaali joni gonɗen tan koye ɓeydade famminde Allah waɗi o rutti joomi ko annabi Yuusuf ƴettimo waɗimo e sunduqo yaadi eɓe yadanno ɓe nawtimo leydi Sham kanko annabi Yaqub ɓe jeehi ɓe birnoyimo toon on ɗon ñalawma nde ɓe birnoyimo toon ñalawma oɗon hawri kadi ndeysan ahi makko ene rutti e joomum ne wiye Iisu kanko annabi Yaqub omo joginomo jiiɗo yumma baba goto ene wiye Iisu on jangtaka e deftere he ko heewi walla mbiyen ni o jangtaka e deftere he o dañani haalede e deftere he kono omo wuuri omo woodi wayran kono annabi Ibrahima ɓesgu makko ɓuuri andede e deftere Qur'ana he ko annabi Ishaq e annabi Ismail kono wona ɓeeɗo tan annabi Ibrahima jibini ɓiɓɓe ɗiɗi woɓɓe omo jogui ɓiɗɗo biyetede Madiyana ko ɗo koye on annabi Shuaybu yalti kadi koye on wuro annabi Shuaybu honno ngo innira wuro wiyetego Madiyana omo jogui goɗɗo kanko annabi Ibrahima wiye Madayin ɓeɗo ɗiɗo jangtaka e deftere he kono koɓe woɗɓe kanko annabi Yaqub omo jogui mo jiidu yumme baba oɗo mo mbiɗen kono o jangtaka e deftere he ñande o maayi to leydi Misra o wasinoma annabi Yuusuf yo nawtumo to leydi Sham nde annabi Yuusuf addimo ene ardi ɓe gari wirnudemo sara bammakko biyeteɗo Ishaq ɓe tawi kadi musidɗo mum bammakko mo jiidu yumme baba mo lelluduno reedu woturu kamɓe jibdina ene wiye Iisu on ɓe tawini sanki kamɓe cankudi kamɓe jiddina e reedu woturu kamɓe jiddina ñalawma goto on ɓe tawi kadi ene sanki Allah waɗi kamɓe birnida kadi koye qabri gotiri Allah hokki ɗum annabi Yaqub kadi oɗo ɓe ko ɓuuri hawnade hen nde ɓe goni sagataɓe ko addani annabi Yaqub immade to jinnaɓe mum to annabi Ishaq e yummen Saratu ko addani annabi Ishaq e yummen Saratu ittudemo ɗon kanko annabi Yaqub ɓe nayimo to kaw makko to wiyete Filastin kaw makko ne wiye Laban o yehi toon o aynani on fodde duuɓi 7 holko addani mo immade ga o yehi toon ko wasdemo hawrude e oɗo mo jiidu yumme baba on saaha ko haare tan baba makko e nene makko yimo joni mboɗiɗo o yaha to kaw makko o woni toon seeɗa ha ɓuura oɗo saaha o yimmi o yehi to kaw makko o woni ɗon seeɗa o wi kaw mboɗiɗo dokkami ɓiye mi resa ɗum kaw makko wiya ha aynanam duuɓi 7 mi tottuma ɓiyam o ayni toon duuɓi 7 kawiraɗo bisimilla duuɓi ma 7 timmi bisimilla heddi ko mboɗa waɗa ko mbinomi ko on saaha noon kaw makko o wona julɗo gonɗinani Allah
Allah waɗi yo hoddiro muɗum wi o wi jimmi ko rahil woni yummu annabi Yuusuf kaw makko o heɓɓiti wi ala rahil ko suka laya woni mawɗo aada amen noon yarani miñiraɗo rese taw moñiraɗo no heddi e hoddiro Allah o wi kono min ko laya jimmi ko rahil jimmi o wi ala minen aada yarani ɗum res laya o resi laya caggal ɗum o resoyi rahil kamɓe ɗiɗo jiiɗimo baba ɗum ne dagino e sharia mabɓe e on ɗon zaman o resi ɗiɗo jiiduɓe yumma e baba caggal ɗum o woni toon ko woni toon ko hawo jibini ɓesgu makko foof nde ɓe gartata ɓe geggi ɓe gartamo hoota hankadin e lawol he ɗon tan ko bunyamin goto jibina caggal toon Filastin ko ɗon bunyamin jibina e lawol he taw kanko omo hoota to ummino kono ɓesgu makko foof jibina ko Filastin kanko annabi Yaqub hatta Yuusuf ko toon jibina ko bunyamin goto woni mo jibinaka Filastin kono kadi jibinaka to ɓe jeeya to ala jibinaka e lawol taw ɓe gimmi toon haɓe koota galle mabɓe wadde noon oɗo gonnoɗo sababu o ummi o fayi to henna o nehoya toon wadde noon ko oɗo woni mo maydi kadi ñalawma goto oɗo yummum Yuusuf biyeteɗo Rahil e mawnum biyeteɗo Laya kañumen ndendi gorko goto e kadi nde ɓe gimmoto toon haɓe koota ɓe jaada e gorko mabɓe e Yaqub ɓe goto mabɓe foof rokkama korɗo so yeehi liggono ɗum ɓen ɗon horɓe kadi ɓe guittu ɗumen ɓe jebbini ɗumen Yaqub resi ɓen jibdini e mumen wadde mbiyen ɓesmu Yaqub sappo e ɗiɗo ɓe foof nde wonno o ɓesni ko sappo e ɗiɗo gorko e suko goto debbo kanko Yaqub ɓeɗo nayo ndendi jibini ɓesmu makko en kalino goto fof holko dañi jibinde hen en kalino kan haala alhamdulillah joni noon ko oɗo gonnoɗo sababu o eggi o nehoya to kamɓe maydi ñalawma goto ɓe gubbida e ñalawma he goto kadi ɓe gubbida e ɗaɓri gotiri noɓe lelirduno e reedu nene mabɓe kamɓe ɓeɗo alhamdulillah caggal ɗum Yuusuf arti to leydi Misra o wirni bammakko leydi Sham o arti leydi Misra o woni ɗon ko duuɓi 23 kanko annabi Yuusuf o andi hankadin habaru makko ari e timmude alhamdulillah o rutti Allah subhanahu wa ta'ala o wi rabbi qad ataytani min al mulk wa allamtani min ta'wil al ahadith jomam a rokki kam laamu a andini kam facciro koyɗi alhamdulillah a rokki kam laamu hayso wona laamu fof a rokki kam laamu kam laamade fodde leydi ko yoga kam e laamu wona laamu fof dokkuɗa kam wona jami'il mulk kono noon a hokki kam baab alhamdulillah la meeɗa laamade aduna o fof so wona nayo sa namdama hol meɗɗo laamade aduna o to nangue fuɗirta e to nangue mutirta taw ko wiyete neɗɗo ko mbaadi neɗɗo ko nayo tan wonno caggal ɓen goɗɗo meeɗa laamade dendagal aduna o ala hen ɗiɗo ko julɓe hen ɗiɗo ko heefereɓe ɓen tan meeɗi laamade to nangue fuɗirta e to nangue mutirta caggal ɓen hay goto meeɗa laamade ley aduna o fof eyyi ko ni wayi so tawi noon ko julɓe ɓe ko ɗiɗo emo wawi wiyede istankandar walla mbiyenmo zulkarnayni ene sella ɓeɗo ɗiɗo oɗo zulkarnayni meeɗi laamade to nangue tuggi e to nangue haadi Souleymane bun Daoud meeɗi laamade to nangue tuggi e to nangue haadi ɓeɗo ɗiɗo laamima to nangue tuggi e to nangue haadi caggal ɓeɗo to banggue julɓe hay goto meeɗa laamade to aɗum nangue fuɗi e to nangue mutri caggal ɓeɗo hefereɓe ɗiɗo meeɗi laamade aduna o foof goto e mabɓe wiyete ko Bukhtu Nasar o meeɗi laamade aduna o foof o ko kuɗaɗo Allah e Shidad bun Aad o meeɗi laamade aduna o foof hefereɓe ɗiɗo e julɓe ɗiɗo ɓeɗo nayo meeɗi laamade to aduna tuggi e to aduna haadi caggal ɓeɗo hay goto meeɗa laamade to aduna tuggi e to aduna haadi wadde noon Yuusuf ene andi Allah tottani ɗum laamade aduna o foof kono Allah tottimo laamade leydi ndi o laawi ndi wadde noon o yettiri Allah ngam ko Allah waɗanimo ko o haali nde won noon haalde ko Allah waɗani ɗum ko mantude Allah ko yettude Allah e ko Allah waɗani ɗum ko eyyi
allah wina qur'an amma bi ni'mati rabbika fa haddith wadde noon yewtirde ko allah waɗani ɗum jeeya koye yettude allah subhanahu wa taala wadde noon Yuusuf wi rabbi qad ataytani min al mulk wa allamtani min ta'wil al ahadith a rokki kam laam a andini kam faccide koye e kadi fadira samawati wal ard an woni taɗɗo asmanuji ɗi fof an woni taɗɗo leyɗele ɗe fof te anta wali yi an woni keeɗo e maslaha gurdamam gila e aduna e to laakara fof an woni keeɗo joomam mi ñaaguimama tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin waram tawɓoɗo jebbiɗi ya ƴenƴitinam battoya kam e moƴƴuɓe ɓennuɓe ɓe anani kaɗo haala anani kaɗo haala Yuusuf ko moƴƴo eɗen gandi ko annabi ko moƴƴo omo jogui nelal ba makko ko moƴƴo ba annabi Yaqub mam makko ko moƴƴo annabi Ishaq jaati ko moƴƴo annabi Ibrahima taw enen fof koye diina makko ndewɗen hatta nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam rewi koye diina millata Ibrahima hanifan wa ma kana min al mushrikin kono noon ayi o wi yo Allah wattaɓe moƴƴuɓe wadde eɗen gandi wonde moƴƴo weeɓani de wadde noon sen mbi neɗɗo ko moƴƴo o setana moƴƴere yo andu o hokkama ceerno o dañi ghayatal maqlub katude ɗaɓɓade so neɗɗo ari ha o yettima o wiyete neɗɗo ko moƴƴo te kadi ko goonga kankadin ceerno ko ɗon tan ɗo woni muntaha yawtata ɗo ɓaɗa annabi Yuusuf en ko jogui e maqama ko e to jaltiɗo e ɓen to jaltiɗo e ɓen to jaltoyi ɗo ɓe ganduɗa ko nela sallah sallam hoore mum ko toon yaltoyi wadde noon so tawi on hucciti e Allah subhanahu wa taala ya wattemo moƴƴude an aɗa wuuri a suwa mayde a wiyama ka moƴƴo a settana moƴƴere a mayi kadi a settana moƴƴere faam a dañi fofof wadde yo Allah wattu en moƴƴuɓe enen yo Allah wattu en moƴƴuɓe joni noon aɗa wawi wiide ɗo hen an namdotoɗo holɗum ko no Yuusuf ɗaɓɓirta mayde wondude e woodede eɗen gandi kadi neɗɗo fotani wiide yomi maayi ma wood namdiɗi ɗum tawaffani musliman kono o wiyani tan waram joni ala o wi ko ya waram mboɗo woni jebbiniɗo mboɗo woni jabɗo mboɗo woni julɗo wa alhiqni bis salihin caggal ɗum battoya kam e moƴƴuɓe mami jaabe ne won noon sa yi omo haala kaɗo haala kanko Yuusuf omo haala hen haala mayde waram komi jebbiniɗo o andi to banggue wahyu wonde lajjal makko ɓattima ɗum waɗi o ɗaɓɓi nde laatoto saaha mayde makko tomo heddudi fodde ko heddudi ko saabu ayi bam makko nde ɓe jiidiri o wi bam makko holko waɗi aɗa wuma kesimane heela aɗa tampa aɗa woya jamma ñalam sababu nde ammata anda janggo lahara ken fottoyoɓe bam makko heɓɓiri wi ha mbeɗa andi ken fottoyoɓe kono kulmi ko guila e aduna he gila ɓoraka to banggue wonde julɗo gila waylaki jalta e wonde julɗo ɗum tan kulnoɓe wadde noon kankone o ñaagui Allah ɓayde Allah hollimo to banggue wahyu ko hokkono ko ɓadima e timmude ko ɗum waɗi o ñaagui Allah yo Allah warmo omo heddi e wonde julɗo omo jaɓani Allah omo jibbilani Allah so ɗum ɓenni kadi o ñaagui Allah no hoogo bis salihin hawroyde e wattoyede e ƴenguitinede e moƴƴuɓe wonɓe toon alhamdulillah ko ni alhaali o way alhamdulillah joni noon aɗa wawi kadi namdade an namdotoɗo annabi tañortake mayde tañortake e hul walla goɗɗum mayde e dow l'islam walla koni ala annabi ke may tan koye dow l'islam joni noon holko waɗi mo ɗaɓɓa ɗum ɗo yo Allah warmo omo woni jebbileniɗo Allah te kadi ko annabi te eɗen gandi annabi kam mayata tan koye lawol Allah mi jaabuma mi wima Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni mo ganduɗa tajalli ala Yuusuf bi khawfil ijlal o ƴelliti e Yuusuf e hulɓinde ɗum e holɗum kulol mangu Allah subhanahu wa ta'ala ɗum waɗi fa dalaba zalika Yuusuf ɗaɓɓi ɗum noon mayde ene jebbili nde wonnoon li anna al ma'sumu inda zalika yansali ismata nde wonnoon ko gonga ko denaɗo annabi ko rena kono on saaha so tawi ɗum heedi ene yejjita renede mum de kañum ene metti famde noon kono ene faamo kadi
joni noon waala hegili bis salihina ƴenƴitanam e moƴƴuɓe ɓennuɓe ɓe holɓen bammakko e bammakko ene mammakko ene jaati ben annabi ibrahima e annabi ishaq ha yetti bammakko yaqub kono noon ƴenguirnam e moƴƴuɓe noon ko luhuqan khasan noon allazi huwa a'lan maratibi de ko ƴenguitugol ngol ganduɗa ko keerigol ngol ganduɗa kañum woni dowrowol e dendagal martabaji alhamdulillah en jetti Allah subhanahu wa ta'ala ndeysan alhamdulillah Allah waɗi noon e hoddira Allah caggal ɗum ndeysan wiyama o wurti ko yontere wotere wiyama kadi o wurti ko balɗe tati kono ne gasama en garu e ɗum serani noon banu israila en ene keddi e less jimali makko kanko annabi Yuusuf ɓe keddi hayde o rutti e joomi koɓe keddi e diina mo wonno kanko annabi Yuusuf e diina wabiraɓe makko ha Allah neloyi annabi Muusa kanko Yuusuf nde Allah waɗi o ɓenni hade annabi Muusa arde ko lombi ɗon e banu israila en ko fof hade mabɓe bonoyde needi hade banu israila en bonoyde needi ko heewi hen kam heddima e yamirore annabi Yuusuf ɓe keddima e diine annabi Yuusuf ɗo ɗaccunoɓe ɗo ha Allah neloyi annabi Muusa hade mabɓe bonde needi sabi hade annabi Muusa arde taw Firawna laamima leydi ndi fof leydi Misra taw Firawna laamima leydi Misra o feeñi o bonni ɗon ko heewi kanko Firawna kono noon ko banu Israila en mbaylino nde ɓe mbayli Allah nele mabɓe oɗo Firawna bonniɓe caggal ɗum Allah kadi ittaniɓe addaniɓe annabi Muusa Allah wina won nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum ahimmatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana ay min konnaɓe lewdi he min kibinaɓe ɗon min kolla fir'auna e hamana min kolla konuji mabɓe fof o junuduhuma minhum ma kanu yahdharun ay koɓe ndentoroɗo ko koko yettoroɗo kono ko kamɓe bonno needi neɓe boni needi Allah adde mabɓe Firawna ene hollaɓe bonde mabɓe needi nde caggal ɗum noon ha ɓe gandayi koɓe mbaɗi ko ɓe tampi Allah noon wi min jiiɗi moƴƴande banu Israila en ɓeɗo min guittaɓe koɓe goni ko ɗum waɗi Allah addi annabi Muusa ɗum kadi koko issa goɗɗo wona ɗo kono noon caggal makko kanko annabi Yuusuf mo yinde ala garɗo nela e banu Israila en so wona annabi Muusa on aroyi alhamdulillah wiyama caggal kaɗo haala kanko annabi ɗum waɗi Allah neli annabi Muusa aroy e mabɓe o yooli Firawna e yimɓe muɗum alhamdulillah o rontini banu Israila en leydi ndi kanko Allah subhanahu wa ta'ala e juuɗe annabi Muusa caggal ɗum ndeysan Yuusuf caggal nde o haali kaɗo haala ka mbiɗen o wuuri wiyama ko yontere wotere wiyama kadi ɓuuri ɗum seeɗa omo jogui nde o maayi nde duuɓi temedere e duuɓi nogas kanko annabi Yuusuf ndeysan eskey Misra naɓe foof gari tawede birnogol makko nde won noon o waɗi ɗon kawiseji kawniɗi nde o naati Misra hay goto ala Misra gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala kanko annabi Yuusuf nde wonno nelal makko ko toon o nela en kaali no nelda e wuuro he en kaali to adi fewnude o adi dañƴe foof gomɗinɓe Allah ko nder kaso ko toon o adi nelede toon o dañi toon nelal ngal yettimo ya duuɓi caɓantere tati o yalti o fewni kadi leydi ndi fof ha ala keddiɗo e leydi he biyeteɗo ko jedduɗo Allah o yittuɗon mumti ɗon dendagal kefiru Allah waɗi noon goram o rutti e joomi kamɓe fof ɓe gari tawede wirwirde makko ɓe mbaɗimo e sunduk ɓe gubboyimo to dow to ɓuuri towde e Nil maayo mabɓe ngo to ɓuuri towde to ko toon ɓe gubboyimo ndeysan kanko o nawtaka kanko annabi Yuusuf o nawtaka de leydi Sham ala o wirnako e leydi Nil he kono noon e oɗo saaha ɗo kalten ɗo kanko annabi Yuusuf o yittama ɗon o nawtama leydi Sham o nawtama to bammakko en hol nawtoɗomo toon annabi Muusa nde Allah yiɗi yolde Firawna en nde ndeysan nde o ittata yimɓe banu Israila en kanko Muusa amo nawtaɓe Sham omo yittaɓe Misra caggal o fooli Firawna ngaari bondi ndi Allah subhanahu wa ta'ala wi yo nawre yanani annabi Yuusuf nde o anda saha noon o anda yanande to hetti debbo goto ene wiye Maryam ene yara duuɓi 900 pawɗe ko on hollimo yanande nde on noon wimo aha mboɗo holluma e dow gueɗel
defanoɗami aljanna. Annabi Moussa defanimo aljanna, o holli ɗum yanande, o itti yanande nde o nawti leydi Cham kanko Annabi Moussa. Kono ko adi ɗum Yuusuf ubbono ko e Misra ala Nil to, ko toon ubbono. Alhamdulillah, ndeysan ɓe gubbimo to ɓuuri towde e Nil, beele baraka makko fof ene huttine e banggueji leydi ndi kala. Caggal ɗon duuɓi 400 hay goto nelaka e leydi he. nden noon Allah yamiri Annabi Moussa, ndeysan duuɓi 400 kam omo leydi ɗon kanko Annabi Yuusuf. nde Allah yamiri Annabi Moussa yo yaltin, mbiɗen banu Israël en leydi Misra, Allah wi yo ƴettoru yanade Annabi Yuusuf nde o nawrande, o ubboyande leydi cenidi to ɓuuri ɓattade bam makko en. on saaha noon mbiɗen o andano to heedi, ko debbo oɗo tillinimo ndeysa o debbo oɗo nayejo tindinimo to yanade nde heedi. kono noon wa sharadata alayhi an takuna ma'ahu fil janna fa damina laha dhalika wa sharadata alayhi aidan an yad'u laha an tarji'a laha shababatun kulliha. Allah waɗi noon nde debbo o ñaguima, aha mboɗo holluma yanande nde kono a defanomi aljanna, eɗen koddoya aljanna. O defanimo, o wi kadi mboɗo yiiɗi kadi duwonɗa kam caggatagalam arta. wiya ha mi jaaɓi, o duwonimo caggatagal makko arti. ndeysan Allah waɗi noon e hoddiro Allah, o holli Annabi Moussa yanande. on saaha ndeysan Annabi Moussa ƴetti yanande, o yarano ko duuɓi 700 pawɗi. on saaha Annabi Moussa duwonimo, o arte duuɓi 3 sagata debbo duuɓi 3. caggal ɗum kanko debbo o, nde Annabi Moussa waddimo cukalel tokosel, o joguino ko duuɓi 700 mbiɗen pawɗi. Annabi Moussa duwi, o arti e sagata debbo jaaro e duuɓi 3. caggal ɗum ɗo noon o wurti fodde duuɓi ujunnaji 2 e duuɓi 600 kanko oɗo debbo. Allahu akbar, ayi baɗal Allah subhanahu wa ta'ala. ɗum Annabi Moussa rondi yanade Yuusuf, o nawi ɗum Baytul Miqdas, walla mbiyen leydi Cham, leydi cennadi ndi. Yuusuf ha to kalten ɗo hande ko toon woni. alhamdulillah, ɗum waɗi fa subhana man lanqidaa li mulkihi. sanare wodani o mo ganduɗa taƴata wonande laamu muɗum. jomiraɗo subhanahu wa ta'ala omo haalna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, omo haalna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. en kalino to hoore simore to, en kalino ko yahudiyankoɓe e hen gueɗel gotel, hen issa goto ko yahudiyankoɓe namdino nelaɗo sallallahu alaihi wasallam issa Annabi Yuusuf. nde wonno ɓe hewɓe mabɓe jaɓanimo, saaha fof ɓe gara ɓe jiiɗa yuudemo, ɓe namdamo wona gueɗe. ɗum waɗi Allah haalanimo issa Annabi Yuusuf, o haalaniɓe, ɓe mbi ko ni tigui windori to deftere amen to. waɗi jomiraɗo nde haalantamo de adi widemo ko nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. minen de amin qissu, amin kaala, min janga e dow ma ko ɓuuri yodde, ko ɓuuri ŋarɗude, ko ɓuuri welde e qissaji, e komin bahyino e oɗo qur'an, e komin bahi yo fewde e ma oɗo qur'an. te kadi a laatinoma ko adi garal oɗo qur'ana, a laatima gila min kalnanima kaɗo haala, an ko e welsidiɓe jeynoɗa, koye wasɓe andude ɗiɗo qissaji a tawaka. sa haalnaka ɗum ɗo a wawa andude. joni noon min kalanma kalnaɓe wayno aɗa tawano ni taw hunde mankata hen, sowona ko ɓuuri timmude hay hunde mankata. Allah winomo noon. joni Allah woni haalandemo ko kalten ɗo ko pop, ko Allah woni haalande nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. nelaɗo ne haalna yahudiyankoɓe salinoɓe nelaɗo ɓe, ha ɓe jaaɓi ɗum ɗo ko gonga, ko ni tigui hakaza unsila, ko ni tigui jippori. minen ko ɗum woni defta men to. waɗi Allah haalimo ha gasi, Allah rutti kadi timmode simore nde. Allah wi dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk. ay ɗum ɗo ko min jantanima ɗo e qissa Annabi Yuusuf ko dhalika almadhkuri min amri Yuusuf. ay ko jantaɗo e habaru Yuusuf ko min anba'il ghaib. ɗum ɗo ko habaruji birnidi, habaruji ɗum koko wirni, ɗum ko ma ghaba anka won ɗo, ɗum ko ihbarul mughibatu allati lam takun ta'lamuha. ɗum ɗo ko habarude birnidi ɗi ganduɗa a laatonoki aɗa andi ɗum an nelaɗo sallallahu alaihi wasallam qabla al wahyi, ko adini bahyerɗa ala andan ɗum. ɗum ko ihbarun ma ghaba anka ya muhammadin sallallahu alaihi wasallam. wadde noon minen nuhihi ilayka,
min bahyo e ma min kalan ma kono woma kunta ladayhim an a wonano a laatonoke a tawanoko ɗo maɓɓe ɗo musidɓe annabi Yuusuf ɓe noɓe mbadduna e makko ni e saha nde ɓe mbaddata e makko nde ala a tawanoko woma kunta ladayhim a wonano ɗo maɓɓe ɗo isa jama'u amrahum saha nde ɓe ndendinta peeje maɓɓe nde ɓe pellitta wadde e makko koɓe jinno wadde e makko ko a tawanoko an sallllahu alayhi wa sallam lam tahduruhum fa taarifa qissatuhum a tawanoko saka ganda qissa mabɓe saka noon fa tuhbiru biha saka kabra ɗum ay sa yi a dañi ko dañƴa ko wa innama hasala laka ilmuha min jihati l wahyi wadde noon fa yakunu ihbaruhu mujizatun sa yi a andi ɗum kay ɗum gasanima ko yeeso wahyu min bahyi wadde noon laato kalgol ma ngol kaburgol ma wonande qissa o wona kawis mawɗo saabu ko minin kalantuma nde wonno li annahu sabi kanko sallallah alih wa sallam lam yutali ul kutubul qadima o ɗaaliyaki o windani o jimani e defte gadinoɗe ɗe te kadi walam yahudu min ahad min al bachar o jaggani defte ɗe walla o jaggani gande gonɗe e defte ɗe hay goto e ɓandiyankoɓe hay goto ko wiyete neɗɗo ko meeɗa jangguindemo wadde noon fa itiyanihi bi tilka al qissati l azima ala ablagi wajihin min gayri galat wala tahrifin gayatul ajaz wadde noon gaddugol makko ɗiɗo qissaji mawɗi e ko ɓuuri timmude e yeeso ko alda e fuujade walla ko alda e bonnude ko alda e waylude te kadi ko kaatuɗi kawis ɗum ɗo ko bahyugol immorade Allah subhanahu wa taala arde annabi Yuusuf wadde ko minen dokkuma ɗum ɗo alhamdulillah en jetti Allah subhanahu wa taala ko ɗo qissa annabi Yuusuf haadi alhamdulillah en mbawide en kaldi foof kono noon alhamdulillah en jetti Allah ko ɓuuri hewde hen ko kam e fodde ko anda fodde ko ganduɗen e fodde ko windi en kaali to banggue ko windi e nassu alquran al karim e banggue to ko windi to banggue sharhu e banggue kadi ko eggiɗen wone defte goɗɗe kadi ne gadda qissaji ko wayno bada'i idduhuri fi waqa'i idduhuri ɗen kadi ne gadda qissaji annabaaɓe hewɓe taw ɗum ganduɗa ko ala e deftere alquran al karim ko heewi koko momta ko heewi wasama adde taw ko hen jeeya ene gasa defte goɗɗe ne gaddi ɗum eɗen geggito toon kadi eɗen ballitoro e nokkuji kala ko wona ɗum ko eɗen jafnima kala ko ɗo boni koto men ɗo nde wonnoon neɗɗo o timmani wadde mo timmani wawa timminde ala wawi tan ko wadde fodde muɗum Allah woni timmuɗo o timmini tan ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jafnima kala ko ngakki en ñaaguima Allah yo jaɓan en kala ko feewi kanko yo jaɓan en ko rendiɗen en e julɓe kala ko usti ko enen yo timmina ɗen ko kanko woni timmuɗo kanko wawi timminde oɗon jarlo oɗon jaafo ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Kaliidu Abdoullahi Sy wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu qissa nabi Yuusuf haaɗi ɗo eɗen ƴeewa goɗɗo kadi poɗɗo rewde hen walla ƴeewen ɓe kewno ko wiide ko oɗo min jiiɗi gadden on kadi inchallahu taala gadden on haade gati fo kadi jewten e goɗɗo en kaali annabi Moussa gurna makko foof en kaali foof gurdam ko fof en kaali annabi Souleymana gurdam mum fof fodde ko ganduɗen en kaali kadi annabi Yuusuf gasi Allah noon andi dewo hen ma en ƴeew pawɗorede hen foof kadi jokken golle oɗon jallo oɗon jaafo ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Kaliidu Abdoullahi Sy to cuuɗi men soringo kono mo Allah joƴƴini ɗo leydi France oɗon jarlo oɗon jaafo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.